Dube Bandira be wi yo be bi mi e wi mi e wi mami Hay dem de godde Bibe futan ko be fulla be lamdam Wonde Afrique Wonde to Europe Wonde to Asie Wonde to Australie e dunde baba Adam e Kubal On terminama e salminango l'Islam Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Tiagal ne jettuden Allah subhanahu wa ta'ala tawdo tawnudu kala ko towi en juli kade e Badja Aminata e Abdallah ko on khatimul anbiya Muhammad Rasul sallallahu ta'ala alayhi wa sallam en gatti do not kewden wadde wal ngoden wadde e kala sa e chaine men PPM TV e emission men non mo kowden wadde kadi mo biyeten humpito sen nani humpito ko bandiraabe onon yebobbe kumpisdon holko woni do sen nani humpito kumpisdon holko woni naalanke meno sen nani holko woni humpito enen fof mbaawen humpondirde dum woni geyi emission men biete do humpito eren joodi do non e naalanke yimi yanke witti yanke windi yanke tawi kadi ko jillidu to heewi e futaji men jamanu non wiimo ko almudel ma biyemo almudel pular ko on woni hande invité men kon non sen jini hande won ko saabi dum nde tawno emission humpito kewden ko yaade taw yon jomum to woni do kon non o do emission ko artiste men hoore mum tawi en woni almudel pular ko adi fof almudel calmina bandiraɓe yeɓoɓe chaine men PPM TV e dunde baba adama garten noon e lowdi men walla e bundi yewtere men jam ñalle mon walla jam hiire mon walla jam waale mon nde tawno aduno ko noon windori en calmini no kewɗen wiide kala e saha ni ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamdam ha cafi tawi mankani ɓen ɓe gona gay tenke jaɓɓal mumen yarani bangue berletake e peñol jejjite e magol sikki ala kala to biyowo mbimi e wimami woni en ñaguima ɗum duwawu kadi en neddi ɗum duwawu yo allah waɗanen jam enen e dendagal julɓe kala sikki ala noon hande mbiɗe welti nde tawno mbiɗe huccidiri e pinen pindinen e gardogol jilkuyate e moƴƴere allah e mami ruttuma micro ha yesso ko lawol en nani ko woni almudel ma mbiyen almudel pular almudel mbeɗo sikki sanda walla bayda so fuɗɗima nanirte ko jimol mawlud ko noon artiste noon so fuɗɗima nanirte ko dande mum ko adi noon keɗen jewta e bundi yewtere nde mbeɗe yiiɗi berloɗa dande ma ɗo seeɗa garten noon émission garten kadi e namde ɗe alhamdulillahi hamdan daiman kathiran somiyati allah min juule muhammadu rasulullahi mamiyetu nene kame baba nene jibini reedi reedi ndiyamme jeyi bool baba yalla junnu balde ma baba woni sababu kumola golam no adi bulla budir beede fade no akshot la morgo muri tadi ko pinen pidide ardino godadi suleymani kuyate kobe sukabe susbe sanbe daribe yoltude humam bidnago allah bajo allah newnowo kodi mi ñaguima jomiraɗo subhanahu wa taala
yo alare ey bandirabe en beltima enen be fof machallah kadi weltnama dande welnde dande yurminide de tawno puddorda ko yettude Allah e rasul yettude kadi jinnabe machallah almudel min beltini mamna feewi wadde ko adi fof namdal men gadanal almudel jamanu wima ko almudel ma ane hore ma biida hore ma almudel so nebe nani almudel onon ne wawi wiijade ko gonnode almudel quran ene jigi faandu mum ene yelo natti en ala ngagal jokki wiide hore mum almudel ma wod miijido ko puddido nalankagal wala jankinido e nalankagal wi almudel nalankobe so tawi amin nambe ma holko woni fitti almudel holko tagma indir hoore ma almudel holko biyata min almudel machallah silimani ko yake namdal ma wadi fayido kadi an namdi ma mi do ko jinno mi namdede e ngurndabam sibu almudel ko biddo pullo kono mo jibinaka e dowlo fulbe jibinako leydi Côte d'Ivoire ko ton yi aduna Allah artiri dum e fouta ene yara e dubi mum sapo jeetati nanani pular ne garden foutay kumbalu ha kebden dubi sapo jeetati en nanani pular Allah wadi eden jaada isugabe foutankobe eden pije mabbe be kala pular sen kali njaleden donc so tawi Allah wi hunde nanay neddo neddo wawa yaltude aduna tan hunde yaltane makko ni woni Allah wadi en newito heewi en nari e troubaji théâtre en dusi nalankobe kala to tinnen gandanda mana horma final ene wada jehen tawtorden de tawno ko yidde men kila ko kala no den pular eden jale ha jour gor batuden halde pular la do cher wodi gardo on sa wi en cierno ndiden ala enen en gindiri koy men almudel pular ko ni almudo ardi Suleiman Kouyaté semi fami namdal ma yirutuma kongol ey bandirabe yebobe chaîne men PPM TV e émission men humpito en bawi kadi humpitaade kadi welama mawdo holko addani almudel wiyede almudel pular kono hande almudel en ciertani amin jidi andudi kadi holde almudel fuddi nalankagal almudel tawi nalankagal koye suudu yummum walla almudel tawi nalankagal koye galle bammum walla almudel ko yelti jangoyde nalankagal nde tawno min jiema machallah salam mawdo ey yetere Allah ko ruttunade ha joni ko mbinuma mi nane ko so tawi Allah fese ma hunde a wawa yaltude aduna taw hunde nde a feññinan ɗum ha yimɓe fotina e so tawi somi yeehi garli almudel ko gorko ceɗɗo kadi ko laamotoɗo e nder wuuro garli kadi nenam wiyete ko Aissata Boly kon jeeya koye nder leñol mangol e nder wuuro amen kala ko wuuro amen go jibinami ngo kala gandanda mana horema kene fewje ko faati e moƴƴere bangge wuuro he jinnaɗamo ene disne ɗum ko gueɗal ngal Allah hokki jinnaɗam ko Allah waɗata ko noon ɗum ko Allah kanum waɗat tan par ce que pular wi neɗɗo neɗɗo e peeji mum Allah e baɗi mum neɗɗo ne wawi miijade min de mbiɗi yiɗi wonde ɗum ɗo mbiɗi yiɗi wonde nalanke fina janggo Allah wattuma commerçant e yidde ma aɗa yiɗi wonde jiɗa wonde nalanke Allah walluma gona hen mais wona mi tawrani ɗum nenam mbe jigui morceau mu jibanmi ruttude teddugal nalankoɓe mawɓeɓe ko nande Samba Diop Lel en Ama Tamba en heddi noon almudel ko neɗɗo jinnoɗo heeɗade kolli mbeɗe yinno somi teeli min tan goto wammi kasaji kolli mbeɗe heeɗo ko ɗum addani pular o labdi wi ceer ko a partir ɗon fuɗɗimi janggude tigui tigui pular mi rewi dude pular kewɗe mais en jeehi ha yesso hawre nalankagal honi hen en dañani continue mais fuɗɗimi nalankagal tan taw fijir nde natti fuɗɗimi nalankagal donc en 2008 ko nden hankkadi ne dartiriwi nalankagal kala ko mbaɗannomi goɗɗum ko wona nalankagal nder libi ladde ƴettumi nalankagal
en 2008 ko den tigi yettiminala ga ko hedino ko wonno tagal ko dum ko beddi jinno tan so suba be yi beddi yaade mum so yi nalan ko beddi yaade men mais en 2008 ko den tigi yettiminala ga dal ender leedi rew de yettuda nalan ka dal de a jana a danyani sadele to bande jinnabe be wala batte nokko to gummida do woni to jeeda do mera danyani hen sadele wiere almudel de woppi mesal mum wala woppi gollal mum nati e nalanka dal yettere Allah alhamdulillah rabbil alamin kadi mede yetta babam nde tawno danugal won ko woni hen gede didi en dañe danugal jawdi en dañe hen hakille en dañe hen babam wadi chapantati didi leydi en afrique yillima leydel europe donc ko neddo pindo pamdo hodiro Allah ina wodi kadi ko neddo jangudo machallah nde ngarme makko bimi mi baba mi ndibi woni nalanki o wi kam ko yalla wallu sede mum nde wuyidi humpilade nalankagalam o mo nana yimbe ne kala ko biye woni nalanke nangam wonti nalanke mban mi fijirde e der wuram en gamaji didi patam lami ha andu andinde mo kam kanko ngandanda mana hore ma o wiyeno o nani ko andinde bo dum ko gonga min mi sudaki parce que so tawi a jetti wuni a sudaki jomiraade subhanahu wa taala donc mi sikko a fara sudade inde made kadi yettere Allah hay problème gor bangi famiyam wona famiyam dewul wona famiyam gurul hay gor mi meeda habirde mum bangi nalan kagal on bangi kam yettere alhamdulillah ey min bawi kadi famde walla kadi e humpitade mbele almudel dañi tadele nalan kagal mum to jinnabe walla to toto jeyato alhamdulillah rabbil alamin o famini en dum kadi bandirabe machallah almudel min jiyema machallah tala mawdo sadayima ala ko min jiyen ma so wona futankagal mbele almudel ene jogi cierno to 10 walla ko doomo Allah wadi e almudel walla dum ardatma ko koydi so tawi adayima ko futankagal woni musique men futankagal rippo wongo e ko waynon e ko waynon holto almudel jogi dum nde tawi aduna ko ma jiya neddo ene wada hunde ndara ko wada ko nyentina mbele annene ada wayno wayni malla taw ko don dum hankadin wonti gede Allah par exemple cukulel jibinedo dubi didi dubi tati wonto baliw dum wonti birnindi ko gede Allah enen kam en gona waliyabe mais min kam mbede timtindo e gorko goto mo sinjan en wi haji jaw ne ngona mi nalanke en wawi taw tinanni o jiya ko sinjan min jiyam o garli o risi ko banam debbo mais so yimi ko yimata ko mbede heddo dum ko yimata ko en hokkami min andudo horam dum tagi mbede nyemtinamo kanko kam o mo jiya e ngandanda mana horma yimbe be nyemtinam parce que ko nalan ko be ganni haji jaw o wiyete haji jaw o jiya ko sinjan sinju garba mais hande o hodi ko garli o risi ko banam debbo kadi kala ne kewmi wide so mi wi ciernam tan koye makko jeccitomi nde tawno ko yimata ko ko ganni ko futankagal ko adi noon neddo ndaɓe ƴettuya ko janandum yo taw ko mako ɗiggi d' abord so mako ɗiggi a fandini won saaha aɗa wawi natande ko janaɗum kono so tawi ko mako ɗiggani a wi aɗa natande ko janaɗum donc ene wawi perda ko mako te ko janaɗum ko a jowarani hettade ko ɗum tagimi tigui heddade e nalankagal ganni wadde bandiraɓe en mbawi famde kadi walla humpitade kadi no mbirami ni so tawi neɗɗo aɗa ñamba ko tawɗa ko ñambu hono ma mbeɗe jiitoɗa hen hoorema machallah almudel mbeɗe sikkadi bandiraɓe mbawi famde ken artoɓe kadi joni e namde ɗe nde tawno namde ɗe ne beeli kono bandiraɓe yeɓoɓe chaine men PPM TV ene jiiɗi kadi nande dande nde en jiiɗo aɗa jogui morceau walo fendo joni noon famille yimɓe holko wonma yimde walo fendo hol kadi ko firi walo fendo nde tawno won sukaɓe nanɗo so mbiyama walo fendo ganda ko woni walo fendo pirana yimɓe holko woni walo fendo garen noon e morceau bandiraɓe mbawa weltade sa nani walo fendo walo fendo ko tufde no tufɗel ɗi foof goniri tufde ni par exemple wiye tara wiye kayra wiye yela ɗum ɗo foof ko tufde walo fendo ko tufde tawi kadi tufde nde ala jeyɗi ɗum
ko wona futankobe to bawda yade e aduna he fof so tawi adduji dum do sa duji tan endo o so hedima ina andi dum do ko futankagal tuba bo so hedima ina andi dum do ko futankagal chafaho kazalik non ko tufnde wiete walu findo ballo wolele wodi ranimi kopuram yeru Allah dedem ko kosab endu denam wande ko Maryam jaye lawi mbare payite modidi libal ikade yara ko desa Allah andi ko jidan mi bodi kupo nebiye walo fendo Maryam ne tiro posto madam bandirabe mashallah mashallah en beltima e almudel en beltima kadi e diddal mo wondi o kadi sino ko sako kadi en jokkat kon non ko emission en badat en seeda kadi ngatten kadi e namde almudel joni en jokkat ami jidi andude Maryam Dia o mo jimata en der morso wala ko Maryam Dia mbida ah, hola Maryam Dia.
ndeysan odo Mariam Dia ko debbo mo garli tekku ba garli tawi ko wuro amen wuro ngo jeyami ngo babum jeyango nenam jeya kadi ko wuro ngo natami tawi mi wona don kodo nde tawno kala mo mi jidani e garli on jeyaka wuro he ko arani sinno tan ko ndesudu wonno so mi haali dum wodi nando yee maata gonmi koye ñoode kono émission kam so yalti ala fof haaɗoyta donc Mariam Dia o ko debbo garilnaajo o yimannoɗo ko bandiraa makko worɓe o wii ko ballowo leele woɗɗiraanimi o wii ballam ko premier Allah o wii Allah ko kanum adi waawde walludema o wii deuxiéme ko kosam innu nene makko o ruto wii wonde ko Mariam Dia elam wii mbaare o ko bani gorko mbaare koye ceemudini libal ko nden fuutankooɓe so tawi a remi waalo haa dañi teemedere saret nden gawri so remama waalo addete limé par cengele jeenay fof waɗe bange gootal itti asakal so tawi a dañi kene rimde saretaji laabi teemedere woni a dañi libal o wi mbaare teemudini libal o wi hikka mo yer kodde ɗe ko holɗum kodde sanne o wi Allah andi ko jiɗanmi mboorndi ko banni ko gorko o wi kuppane biye waalo fenndo ko farayse o wi Mariam ne heɓa matam ko matam Sénégal o yimata Mariam ene heɓa matam ene tiro poste manda ko Mariam Dia ko debbo karillaji eyyi musidɓe tedduɓe yeɓoɓe chaine men PPM TV en mbawi famde waalo fenndo en mbawi famde kadi hol Mariam oɗo mo yima ɗono en kumpitimi kadi hen gueɗe kewɗe almudel joɗiɗa ko noi dibulla bundo yurmede noi dibuto gonɗa to bete almudel ene jogdi relation e nalankoɓe wodne ɗon ma almudel heedi tan ko nokku mum amin jiiɗi kadi humpitade ɗon alhamdulillahi rabbil alamin Allah nde tawno aduna kala gurɗo e dow leydi wona nalanki tan ko adi ndaɗa dañayi ko adi bande en ene dañay ma haaju yo taw aɗa dañe bande en haaju neɗɗo ko kanum adoto dañde e bandumen haaju so tawi a dañi haaju bande en gummo yettere Allah ɗo e nuakshot addi en ɗo ko relation donc ene wawno wiide so wonano relation en garata ɗo kadi alhamdulillahi rabbil alamina au niveau de noi dibou minen nalankoɓe wonɓe toon amin dendi amin goni neɗɗo goto sa yi oya a yiyat keddiɗo kala nda yiyani keddiɗo tawat ala e wuuro he hay waldude e nokku goto min mbaldi donc minen foof ko Allah ne waddi min komin gotum ɗo au niveau de nuakshot machallah nalankoɓe hewɓe nanɗo ne jotodira au niveau de Sénégal kasalika ko noon donc jotodiri machallah yettere Allah eɗen jotodira no fewi no fewi no fewi sanne ɗum noon mi ruttuma micro no mbirɗa ni wonko tekkam namdade ɗum nde tawnomi ari le noi dibou laaɓi kewɗi wonko jimi noi dibou komi hewani yiide gay walla kadi banggueji goɗɗi so programme waɗi nalanke foof hokkete gueɗal mum ha timmo ɗum ɗon amin jiiɗi kadi ɓeydade famde ɗum eyyi Souleymane Kouyaté mbaɗanni jiɗɗa o nawdemi noi dibou noi dibou lobbudu yurmede mbeɗe heewi wiide to bonɗo ala fomuro woɗani ɓiɓɓe fulɓe noi dibou ko fuutankoɓe 100% kamɓe kala nalanke Allah ne wawi taw ko joni puɗorɗa eɓe teddini ɗum eɓe guittan ɗum gueɗal kadi kala to mbawmi yaade e aduna he komi jooɓotoɗo inde noi dibou nde tawno kala to almudel yiya ene yooɗi ene fewi ko noi dibou rokkimi ɗum noi dibou naaɓe ko fuutankoɓe 100% ɗon tan jiyata nalanke ara e programme taw o ala e programme liste he mais tan o ko faari ko foof ɓe nannamo hen donc firti ko rendude nde ndenda gona neɗɗo goto ko ɗum woni noi dibou noi dibou naaɓe ko haɓɓere wootere ko fuutankoɓe ala ko tiiɗi ɗumen so wona pular hay leñol gongol so ari e kew mabɓe eɗen jeɗa ɗum
situga enen furan gobe yeter Allah alhamdulillah rabbil alamin en gona yimbe ambo programme uji men toujours hay leji goddi en ngara hen ngi tan gedal to tendu men donc mi sikku sa wawi itande goddo gedal aw programme o ko dum woni wajib ey almudel kadi min bawi humpitade don par relation gondo hakkunde ma en ala ko be nuadi kadi hol ko woni sababu ha to nalanke nati nuadi bu wala so woni nuadi bu programme ko bitti bitti ko fof ma hegne hen kadi bandirabe bawi famde dum almudel mbere almudel meedi yade cagaleji wala almudel meedi yade gure afrique de wala almudel meedi yillade e der fotaji men adi jidi kadi humpitade don yetere Allah almudel bare koy murtani jooddel so tawi senegal ko sagalidi en meedi yaade senegal so tawi senegal wona sagalidi kam en meedi yaade senegal banga fuuta yetere Allah en jillima nokkuji kewdi banga murtano e senegal fof donc sa yidi mi limtan ma sa yidi ndaw hen gon hello dum dépendi ko yidima en di guri kewdi machallah do bangi senegal do bangi mutani taw ko futa mais base men dum ben jodade ko nodi kon non neddo ni jogo base santa ko do jodi mais taw hakkili makko a fami taw en woni bangi goddo yidi yaade yetti bangon jeewa ben dum ngurdini par exemple sen hokki ma yeru so tawi ko do nafte jodi ni mi meeda yaade senegal mi anda ko dogar ton mbidi di yaade mi humpiro ko won ton mi anda ben ngurdini donc wana yawade nokku mo gonni o no nalanki ene foti tourude partout anda ngurna meje de yimbe be no holno ngurti parce que sa wi ngurna mutti ne ngurdam senegal wona gofu ngurdam senegal e ngurna ngura men wona gofu ngurdam ngura men e ngurna farais wona gofu donc so tawi mi wawi andu ngura men no ngurti wawi andu farais no ngurti wawi andu no wadi dum do tan sa rendini dum hakkilan tagal mangal donc fouta yettere Allah won ko badde ni tigi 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 hawni gonga sede mum an joti dem do a namdi mi ngal namdal kono wonko ganda hen donc en jaaji nokkuji kewdi onon e troupe mon théâtre machallah on badi ton golle beddadi mi yi ko fa fuuta gagal batton batton ko fular kadi hay so mi joodi mi do hande mi wawa wiide kala troupe gondo e Mauritanie ko pinen pindinen won tet kono modandi ala troupe gondo do e nok e Mauritanie ha biyo ko minen buri pinen pindinen on troupe wodangel mbeɗa andi ko batton ko machallah yori lawol ene bendi donc ñagare ko yalla wallu yalla won ballo machallah almudel min beltima no feewi kadi no mbirɗen émission min ni ko humpito so tawi wonko gandu e ma mino kadi ma ɓeydo kadi namdade mbere bandiraɓe yeɓoɓeɓe mbawa humpitade ko way noon almudel taw no jogui album ɗum ko namdal gadan namdal ɗimmal ngal hol nalankoɓe men mawɓe tuggui tan Baba Baydi Mall gorko mo doori wuuro Ndiadji ha e nalanke battidiɗo hande ɗumdorade holmo almudel jokkodiri hen yettere Allah damal mi meeɗa yiide ɗum so wona e télé lawol gotol mi ari no programme makko wursoji nde tawno bamal ko gueɗal gueɗal gongal ko Allah waɗi ɓuuri ko yimɓe mbaɗi bamal ko wondi ko ko dokke Allah ko Allah waɗinimo mi ari no wursoji wide hawrude programme makko eyyi kawru men min tereɓe piigam ɗon pette ñande hen gila nden kultumi wona mbeɗa ari Baba Mall kultumi notade programme uji Baba Mall ɓade mi ala des contacts hakkillan e Baba Mall mi meeɗa yiide Baba Mall ni yitiram suuf mi yimo télé jiguinomi chance ko yiidemo gandanɗa mana hoorema wursoji Allah hoddirani peutet ne Allah hoddiri fo mami yiɗum nalankoɓe heddiɓe ko ɓuuren hewde ɗo joni to gonɗen ɗo so tawi Baba Baydi Mall nan huccite chaine men PPM TV ene yeɓa émission o ha holko jiɗɗa tan namdade Baba Mall ɗo taw mona omen yeɓma gatten noon hakkude ma e nalankoɓe heddiɓe machallah a namdimama mi namdal ɓutal Allah ne wawi Baba Mall yeɓa émission o mbeɗe ñagonoɓe balɗe juuɗe moƴƴir battane nde tawno wonto nawi leñol ngol ha heewi kono noon won sukaɓe aroɓe caggal won sukaɓe aroɓe caggal mi wiyani min ene wawi taw won génération goɗɗo garowo caggal sadayilo yari
Sada yi lo yari wapua ma yo hipembel ma yo tote chali chali ndoko fore yo fore de ndoko kola de nenam ni chavel kané fidire kali moké yantabum alasan ko bandu aliou ko bandu viesar ko bandu mamadou sar ko bandu abou saro yeri cheri nené jo sabajo balanam seilma chana jere beju kada debu yo modure jeri saraba babe abisa mabot seri de manjayi ala san jibrilu cherdo kella yari fam ma ko jibi bebe burani mayo tede yayi hambe bi amari ko do ani ma ko jibi bebe burani mayo tede yayi seydi sar kanjurum dero seydi sar kajan kinido seydi sar kanedi yange Muhammad dai galle wadi not Muhammad jofti galle wadi not Muhammad mayi wayama waydum kongouga dum kay woyi serine nejo ala san jibiru cheno somo jeme mama mojube kadi bide beneima ya boyo mo dawalel dawanya ki bawu de le jeri ci wali walo jeri de manjayi fate sey di si sawane ayo ugu ye jobo yeri mo de le ne mariam mangat subal be ngey mayo famadiel sar yeri mayam ye jidadi Samba Amel Hamidin Samba Sinagiru Ando Sieno Mbele Ima Mariam Wadel Kame Zeyna Wat Subal Benje Imayo Subal Benje Imayo Subal Benje Imayo Oh Yeri Oh Yeri Oh Yeri Yeri Mayam Misu Adilu Silemani kuyare Mashallah Yeri mayo mo yara yi debele Mo dunya ni njul taw yari njoli ka Gorko mo solimane Woli alsan sar Sheri nene job Awel tina mo dum kwa anjei Ha hande Mashallah ken jokubi Almudel Ka dimu Almudel Ka adiyanke Almudel ka gandu do fodde ko kalami do ko mi halani ha welma mi halani ha wel al sansar mi halani ha wel nenne job kon non min o ko mi sede mum en jadi futaji Mauritani en jadi futaji Senegal jamma fof ko adi pinen pindinen kene nata dingral ma jirwin min ko mi sede kala to tojuda dande ma yimodo gorko timo
du wadi ay jitani fadde ma sha Allah dum non almudel ken jokube e emission men almudel nam dot mami tan nalankagal ngal badatangal hol ko buri musdema e nalankagal ngal e hol ko buri kadi mettudema e nalankagal hol ta almudel jodi yimi wala roka wala wadana ko teddungal ha almudel welti hende weltare ne meda weltare hol ko almudel yano wala yimi wala ndo hebi hen ko mettudum min yidi famdu don almudel siban kuyate Allah jarama jarama namdal ma wadi fayde aduna ko demmelen e demmeten yalo ko aduna sifori non almudel almudel yidi tan ko teddindi dum min so tawi neddo teddini kam tan mi weltini kala ne ngarmi e programme teddinani tan mi weltima so tawi mi teddina ko don dum gam ala ko bawmi hen peut-être bo mara ko ci ko jomum kono kam welani mi baba weldim nde tawno enen furon ko be gandu ngu teddungal neddo mo wona teddino ala e der fut en wayi dawgo leddi goddi komti dum kono kala futanki di futanki yumum e bamum ganduɗo fuuta ganduɗo teddungal on so yi neɗɗo tan foti ko teddinɗo nalankagal noon ko hande welat tan janggo metta kadi ɓuuri musde nalanka fo aɗa yiɗi wadde hunde noon ka aɗa yiɗi par exemple hande mbiɗa yiɗi wadde huunde mi fina taw mbiɗa yiɗi wadde hunde mi ronka ɗum hay neɗɗo e galle mum sa fini subaka mankama ɗo dépense tan ko caɗele cukalel so haali ko mbiyata ɗum ko hellonar debbo so haali fiya ɗum mais fof de gaynata ɗum ko muñal donc adu ko aduna way noon moƴƴira lay ma walla sehilaɓe mum kadi ɓe ganduɗa ko ɓen almudel yiida machallah ani jiiɗi andude ɓeɗo honde jokkodiral moon holto fuɗɗi holto jokkodiral moon fuɗɗi kawruɗon koye narankagal walla gandiri ko adi nalankagal ngal kalna min kadi indeji mabɓe bandiraɓe kadi mbawa andudeɓe bisimillah eyyi a namdimama ɗo kadi namdal bangal fayida mi adoro gorko gawlo nde tawno to duuɓi o kanum hecci so neɗɗo heccima heccima duuɓi woni aladi mbayi kanum jogani en hoddu ndu so tawi neɗɗo heccima duuɓi on ko jinnaɗo ma donc Allah saɗiɗi Allah teddinma a teddinan mawɗo sa teddini mawɗo Allah teddinma oɗo gorko ne Allah waɗi gandurlamen taw mo gedde foof omo maitrise ɗum ko min kay wonno mo wawa hay hunde mais kanko kay c'est à dire e nalankagal ngal omo wuuri ɗum kadi omo wawi ɗum Allah waɗi jofnirla kuramen c'est en 2003 tuggude nden faade hande hay probléme goto min meeɗa dañjide kadi kala to jaanomi min jaadi so wona taw nokkuji min goɗɗodira par exemple o voyage taw mi wawa heɓdemo kadi kanko seede mum ɗo nokkuma yeru wonde min mi yaade wuramen o noddi kam téléphone o wi kam sako mboɗiɗi kawren gonen hande moustar mbuji ene fijo ɗon gara kawren ɗon ñande hen min mbeɗe waldi somi fini gandanɗa mana hoorema mbaɗe fay Dakar kisi ni woni donc firti ko kalto woni e kala to gonmi ko minen gonti hayso jiide ɗe min jindiri tan téléphone ngaji nanɗon amin kalda jamma min kalda ñalawma donc guila nden Allah ne waddi min kadi ko neɗɗo moƴƴo mo ala caɗele so Allah kadi gon cowmi tuñude nalankagal nde tawno ko yidde tan wona mbawka alay saago jogoɗa yimɓe on coɓema e foof rewi hen ko Saydou Soumaré o ko min yiwaɗo kadi ko neɗɗo moƴƴo baɗɗo fayida kadi ko gorko julɗo kulɗo Allah jokkowo hen ɗam guila Allah waddi min ko ɗo e nokso Allah waɗi gummimi nokso jamino adibo Allah kadi wonnoon e hoddiri yomin gondu min jahanmi nde mi nawranimo ko Allah abbinimo toon yo aro tawa min gonda
min gondi hon duubi duubi kewdi min jaaji tourné min jaaji partout oɗon ko iba ba njay tawi ko gorko ñeñu baara bonna jamdi gorko mo cide leydi amadi nokku mamadou sambo diop murtudo to pular jeyado kanum ne ko neddo mojjo baddo fayide gila min ngari do allah ne waddi min mum ene woni mawnirado kono non nana fon nana hetini hoore mum kono miñirado ni kalto min noddi dum woppa haaji mum e hammu mum arrewa men donc kanko ne min ñagono balli juude e mojjudo batani de tawno nagge waawide labbi albaraka so tawi yimɓe ɓe gonduɗa kala ko gumminɗa joomumen ɗoftuma hen wona kadi yoɓidi men wona hay batte ɓe en oto ronkan ɗumen jarama so tawi ko ɗum namdinɗa nartirema micro eyyi almudel min beltima no fewi kadi émission men nana naywa kono noon ko adi keɗen ceerto taw nde tawno en cowa seertude won morso mo guddirta eɗen jetta bandiraɓe arnoɓe tawtorede hirde pinen pindinen nde tawno kadi ko hen notirɗa almudel yo allah yooɓe moƴƴere allah andi ko jiɗɗa yo allah waɗane ɗum so waɗanima ɗum kadi yo jiguiya barke nabi sallallahu alayhi wa sallam a ummima guila noidibou ha ga e noakchot nde tawno pular wima woɗɗude dara nde haɗata ɓerde kiɗo yettade an e sehilaɓe ma yaadiɓe ma jamma e ñalawma woni farba mbay wondude saydou soumaré on dusi min kadi e ɗi jammaji belɗi jammaji kaltiteɗe almudel sa yeehi yo allah waɗ jaaje yo allah waɗen yiiduɓe eɗen jetta kadi nanguɓe programme o ha programme o wawi yaade no hanniri ni mar ba jammen tekki gonɗo to to wiyete france mawgo kala ko fate affichaji ko kañum waɗi e programme o rutti kadi wi kaalis oɗon cohli kaalis mi nelda on o woni to france ko mar ba en jetti kadi hono diallo hammadou on ko inspecteur diallo ko ɗo woni e noakchot en beltinimo kala hitande omo duusa pinen pindinen en jetti kadi hono ba adama ba adama monsieur le maire a weltanama anne kadi a duusi pinen pindinen e jammaji ɗi en beltinima cheikh fall gonɗo to to états unis kañum ne ko dokkude hunde foof mum miijoji mum gueɗe mum foof machallah cheikh bayla fall wondude kadi e salif sar ko nalanke hono men juuɗe amen meeɗa yettodirde mi meeɗa yiidemo o meeɗa yiidemi so wona o yeeɓa kasete jam minne mbeɗa yeeɓa kilipaji makko o neldi amen ko kaalis o wi amen ballotirɓe e programme mum wondude e yero so yeromo dss tv walla yero nandite mbaɗɗo publicité ji mum e programme o wondude kadi e ousmane gangue e artiste uji men woɗɓe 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 limtata ko abda mcn en mbawa limtude ɓen foof ɓe jaram no fewi yo allah yoɓɓe moƴƴere programme o yaari no hannirta ni on mbaɗi hen doole moon e bandiraɓe kadi kuppiɓe biyeji mumen noti e programme ɓe foof machallah almudel ko adi keɗen naata dernier monceau to guddirten ɗo almudel so tawi on jooɗiɗo e salon mum walla on connectiɗo ene yeeɓa émission men humpito so yiiɗi jokkodirde almudel ɓe wawi wonde duunde baba adama holno waɗa ha jokkodirema almudel machallah silimani ko yaate allah jarama kadi pinen pindinen jarama nde tawno neɗɗo so dañi ñalawma o noddima ya ar tawtorɗa ñalawma o neɗɗo o gayni yiɗandema kala ka heɓani ko tindema woni ko rokkanima pinen pindinen jarama kadi eɗen jetta bandiraɓeɓe foof kala to mbawi wonde assalamum aleykum moɗon ko ɓiɓɓe leydi noterago ko ɓiɓɓe yumma renduɓe faɗare woɗɓe peci enne mbaɗi ƴele ɓene ko fulɓe ɓene ko lawɓe ɓene ko tukulor kene ɗum bangue ɓen
serani inde cheri non inde cheri non ina do kogoto kodiko pullo labuoni sambayo Kodiko pullo laboni sambayo Kodiko pullo demboni bambado Laila meden ko gotu ngare ji de yu bay baba chalo den fekebe kala gore ni tene gedal la corendi te negra la ila ila la america rendi europe na bendi africa holko hadi en rendude silemani kwa Adi bulla budir men Adi no bonani samba sedi dem Njilu koi bonani Njilu koi bonani Boni ko yade arkatari adani Salam alebon anbre yiloba Samba sedi zari yeri malo Min koi mi wayi no aba Mi wayi ni ma finen fini den Mi wayi ni ba Min koi mi wayi ni ba Mi wayi ni ma iba sedi nyayi Bara bwona nyam di jayi Jamma di alayi silbe mba nzabo Silemani kuyate yalla jarama jarama eh merci beaucoup bandirabe en dokindiri aditan ay numero men goddo e emission men emission humpitu bandirabe assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh